haqqeeji ɗin tabita. O wi haray ƴettugol seede on, mi maana tawegol haa wona seedeejo, ɗum ɗo ko huunde, ko fardu kifaaya. Tottoygol ngol wonande mo ɗum toɗɗii, tawi si on ɗon seeditaaki haqqe on bonay, haray waɗɗike mo seeditagol, maadaama seeditagol ngol lorrataa mo, ma lorra ɓeynguure makko nden, ma lorra jawdi makko ndin, ma teddungal makko ngal. Yewtuno en wonde seedeejo on ko o tawa haa waɗi kon, ma o yi'i, ma o nani, o heɓi dow ganndal muuɗum, wonaa hottagol tun inna, "Ha, miɗo tanƴini ɗo, ha, no wa'itanan-mi ɗo, ha, a sikkanay lan." O'o, ko mi yi'i, ma mi nani, miɗo seedi, ma mi seedike, ma mi, ɓe fof ɓe fotti ɓe inni ko oo ɗoo liɓi, oo ɗoo heli mo junngo ngo, maa ko oo ɗoo pii mo barmini mo. Si ko hakkunde maɓɓe ɗum ɗon no jaɓee. Kono jooni, pooɗondiren ɗoo jooni fii otowal, min na ko min jeyi ngal, wi'a ko an jeyi ngal. Jooni ɓe lanndoo mi min seedee, mi addoya paykun. Ɗum ɗon ƴettetaake seedee makko. Ko noon si en yeddondiri fii téléphone, ko noon si tawii ko fii ñamaande, ko noon si ko fii dewgal, maa ko wayi tawal mum. Qala al-allamatu Ibnul Qayyim, Ibnu Qayyim o maaki, amila sahabatu, sahaba ɓe gollitiri, wa fuqaha'ul madinati, e faamɓe ɓen Madina, ñon no woni wiyeteeɓe al fuqaha'u, fuqaha'ul madina as-sab'atu, karamokooɓe fiqhu ɓen Madina, ɓen njeɗɗooɓe ɓen. Urwatu bnu Zubayr ko e ɓen jeyaa, e ɓe ɗuuɗi, ɓe njeɗɗo. Wonaa ɓen non tun non, hay Imam Malik en no tawti ɓe, fii kala Imam Malik en ko gaanin ɓen ɗon ari. Ɓee ɗoo ɓe golliri bi shahadati sibyani, seedee fayɓe, ala tajaruhi ba'dihim ba'dan, e barmindirgol woɓɓe e maɓɓe woɓɓe. Si woɓɓe e maɓɓe barmindiri woɓɓe, ɓe seedike, ɓe golliri ɗum, ɓe wi'i ɗum ɗon, on seedee ɗon no jaɓee. Si tawii en jaɓii seedee on, wonde ko kun ɗoo paykun barmini kun ɗoo paykun, jooni ɗum ɗon tabiti, ñaawaama wonde ko kun ɗon paykun barmini paykun kun, paykun barminaa kun kun. Si kun muññaaki kanko e mawɓe makko, haray barme on ko yoɓeteeɗo. Barme on ko yoɓeteeɗo, nde wonnoo fayɓe ɓen kañum, temmbete maɓɓe ko konti kawral, yottagol alaa. Kono non haray yoɓete, hombo yoɓata? Mawɓe paykun kun. O wi'i, "Fa inna rijala la yahduruna ma'ahum." O wi'i, worɓe heddifaaɓe ɓen tawdataake e paykoy koy nde ɓe fija, ɗum ɓuri heewude. "Walaw lam tuqbal shahadatuhum," si tawii en jaɓaali seede maɓɓe on kamɓe fayɓe ɓen. O wi'i, "La da'at al huququ," haqqeeji ɗi yeeɓo, "wa ta'attalat," ɗi ɓolta, "wa uhmilat," ɗi dunne, ɗi tertore ni. Jooni goɗɗo barmina goɗɗo, barme njano, tawa yalta niinana ni, tawa ɗum yoɓataake. Tawa ko mawɓe kun paykun barminaa kun wonata ko ronditotoo ɗum fii ñawndugol kun e piiji ɗin fof, haqqe yeebike. Ma galabati danni, wondude e sikke, e ɓattiiɗo wonde pellet, jiccinde sikke, awil qat'i, ma wurin fellutugol bi sidqihim, goongugol ɓe. Wonde haray no sikka haa ɓatta felliteede wonde ko ɓe wowli kon, si ɓe fof ɓe fottani wonde ko goonga. Ma haray no fellita wonde ko goonga. Wala siyama tentiniino, ida ja'u, si ɓe ari, mujtami'ina, hiɓe mooɓondiri, ɓe fof ɓe ardi, ɓe ardi moggere. Qabla tafarruqihim, ko adii ɓe sertugol, ila buyutihim, ɓe yaagol ka cuuɗi. Ko ka terrain football, ɓe fof ɓe dogi, ɓe ari, ɓe tawi en. Ɓe wi'no, ɓe jogi paykun barmi kun kun. Ko hombo barmini mo? Ko kaarijo. Ɓe fof ɓe yahaali taw ka cuuɗi, ɓe artoyi. Si ɓe yahi ka cuuɗi, no waawi hara ɓe sowndaama goɗɗum, si ɓe lanndoyke o, o wi'ay ko huunde kaari, kaarijo nan. Kono si tawi ko direct, ɓe yehi ka ɓe fijata ɗon, ɓe ari ɓe tawi en. Ɓe seediti wonde ko oo ɗoo pii oo ɗoo, maa ko oo ɗoo barmini oo ɗoo, maa ko oo heli oo ɗoo. Ɗon haray fayda sikke no ɓadii felliteede wonde ko goonga ɓe wowli. Tawa kadi wa tawata'u, ɓe fof ɓe fottani, ala khabarin wahidin, khabaru gooto, ɓe yeddondiraali, ɓe fof ɓe inni ko oo ɗoo waɗi oo ɗoo ɗum. Tawatu'u. Ko haldugol fotta. Tawataw alal kadib. Ɓe haldu ɓe fotti fenande. Ɓe haldu ɓe fotti ɗum ɗo. Ɗo ko halda ɗum fotta. Ko ɗum waɗi ka al khabaru mutawatir. Si nano khabaru mutawatir, ɓe inna ma rawahu jama'atun yastahilu adatan an yatawata'u alal kadib. Ɓe inna khabar mo jama filli haqqille jaɓata aada yara wonde wano ɓen ɗon no halda fotta fen. Idan ɓe fof ɓe fotti e khabar gooto, ɓe ɗa wi aali ko oɗa, ɓe wi ko oɗa. Ɓe fof ɓe fotti ko gooto. O wi, "Wa farraqu, wa furriqu," ɓe sendama waqtal ada'i, ɓaawo ɓe seeditike. Ɓaawo ɓe seeditike, ɓe na joni a hoote ka juuɗe mo hoote. "Wattafaqat kalimatuhum," konngol maɓɓe ngol fottani ɓe fof, ɓe fotti ko e gooto, ɓe wi ko oɗo waɗi oɗo ɗum. "Fa inna dhanna al-hasila," wo jikke heɓotooɗe ɗen, "hina idin," on tumaati, "bi shahadatin," sabu seede maɓɓe on, "aqwa," wurin ɓuri jogaade doole, "bi kathirin," ko heewi, "min adh-dhanni al-hasili," e ɗi sikke heɓotooɗo, "min shahadati rajulayni," e seede worɓe ɗiɗo. Fayda ko hooltoɗen konngol maɓɓe ngol ko. Si fay ɓe waɓe, fay ɓe 10. Ɓe fof ɓe ari ɓe ni ko kumpay ko ɗo barmini kum ɗo. Ɓe fof maɓɓe. Fayda hoolto ɗum ɗon ɓuri si ko goɗɗo aroy jooni inni ko kaari barmininmi. Inen ko on woni seede ma, ko moodi kaari e moodi kaari. Moodi kaari e moodi kaari are ni, ko on non ko on seede ko kaari barmini kaari. Ɓe inna hii, ko men seede de. O wi ɓattagol goongugol, jogagol doole ka tama'u wonde ko wowlaaɗo ko goonga, ka pay ko wiɗa fayre ɓuri jogaade doole ka ɓeeɗa ɗiɗo. Fi honno? Si neɗɗo woni hellifaaɗo, annduɗo piiji buy, haray wonde waɗde piiji goo sabu maslahaaji goɗɗi goo. Or que pay kon kañum anndaa ɗum. Pay kon hedde naturel, kañum anndaa maslaha, si mi wii ɗum ɗo, mi gasa ɗum ɗo lorroyay lam, ma o ɗa waɗe ɗum ɗo, ma o maslaha ɗo mi perdoyay mo. Donc yo mi waɗir ni naahiya. Pay kon anndaa ɗum kadi. Ko ɗum ko koye pay koye noon koye 10 koye wowlata ko. Hara no holni ɓuri ɓeeɗa makko baaɓe ɗo. Parce que ɓe makko baaɓe ɗa ɗo na wiide, "He, o jooni oɗa ko yette sojo, o jooni o wowliri ɗum." Ko hakkunde makko e oɗa, ɓe weldi ma ɗum ɗo ma ɗum ɗa. Wala kulli min no ɗin ɗon seedankaakuuji fof ƴettete. Kono ko woni mo faala wiide ɗo, ko ɓe, ko faala ruttude ko wonɓe wiide seede pay ko ƴettetaake few, jumlatan wa tafsilan. Ko ɗum o faala hollude o inno o, o wi, "Wa hadha mimma la yumkinu daf'uhu wa jahduhu," ɗum ɗo ko newataako duñugol ɗum pottina ma yeddani. Wonde ɓe fayɓe ɗo, ko ɓe seedoto, si ɓe seedike ɓe fof ɓe fotti e konngol gootol hakkunde maɓɓe, wonde ko o pay kon ɗo waɗi, o pay kon ɗo huunde kaari. Yani ko hoolotoɗen ɗon, ko hoolaare heɓotoonde ɗon nden, no tiiɗi fayde no ɓuri hoolaare heɓotoonde, ko mo ko baaɓe ɗiɗo seedoto, o wi ɗum ɗo, ɗum waawata ko pottinaade koy. Waawata kadi yeddaade. Athani, sharti ɗimmo on, al aqlu, ko haqqil. Fala tuqbalu shahadatu majnunin wala ma'tuhin. Jaɓataake seede feetuɗo, ma njofoojo. Ma'tuh ko feƴƴi marɗo hakkil hewtaali feetuɗo. Neɗɗo no ara e nooneeji goo tawa ɓen no heewi, anndi ɓeena timmuɓe. Anndi wiigol ɓeena, ɓe ko feetuɓe, e wiigol ɓeena timmuɓe no serti. Goɗɗo yaha tawa woni ɗayɗaye. Ko goonga liɓaalinke. Kono sattata satta goɗɗo ƴetta wano mbuuɗi buy inna awa, ɗiɗo mi halfini on. Ma yahay soodano mi wonde kaari. Sa ƴetta jooni, ko ɓe jonuɗaa ɗum. Non, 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 ko an boni mbuuɗi ma ɗum. Anndaa ɓen ko no ɓe wayi. On wiyetee ma'tuh. Idan hay ɓen ɗon, seedankaagal muɗum ƴettataake. O wi, "Wa tuqbalu shahadatu mimman yukhnaqu ahyanan idha tahammala wa adda fi hali ifaqatihi." O wi no jaɓee non seedankaagal faɗɗeteeɗo wonde, yukhnaqu ahyana, wonde o faɗɗete, o yani, o faɗɗe. Woɓɓe ara seytaane no nangi ɗum, yanay, wano ɓe jinna wake, ma ɗuma. Kono si yahi ko neɗɗo timmuɗo, o alaa problème fes, piiji ɗin fof ko aran ɗum anndi. Kono si faɗɗere nden ari, tun no yana. O ɗo fewndo ka o tawata, imo hetti haqqille, fewndo timmi tis, fewndo ɗon ko o seedi ɗon ko. O seeditoyi ɗum fewndo ka haqqille makko timmi, hay so o yaniino o faɗɗaama hakkunde mum, ɗum ɗon hatta seedankaagal makko ngal ƴettete. O wi, "Li annaha shahadatun min aqilin," sabu on ɗon seede ko jaɓirte, sabu ko seede marɗo haqqil, ashbaha man lam yujanna, nandi e mo feetere nangaali few. Thalith, sharti tammo o, alkalamu ko haala, tawa seedejo no waawi wowlude. Fala tuqbalu shahadatul akhrasi, ɓe wi jaɓataake seede mbobojo. Walaw fuhimat isharatu, hay si tawi noon eɓɓanɗe makko ɗen no faamu. Li anna shahadata, sabu seedankaagal, yu'tabaru fiha al yaqinu, no taske e seede pellital. Nde ɗa jaɓa seede goɗɗo, yo taw hara ɗa felliti ko woodi kon ko goonga. Seedoto ɗon kadi yo taw no felliti ko seedi kon. O wi, "Wa innama ktufiya," anndu ko yondinora, "bi isharati al akhrasi," eɓɓalle mbobojo, "fil ahkami al khasati bihi," e ñaawoje hertorɗe mo, ka nikahi, wano dewgal makko, wa talaqihi, e cergal makko, li darurati, ko ɓay feere ala. Sabu feere ala. Biman, jooni o mbobojo, ñaawoje makko personnel. So faalaama jooni jombude, o waawata wolde, "Okke lan o jiwo mon ɗo." Kono so eɓɓi, o yii jiwo ma on, o sappike, o inni, To en faami kam? Faami ko faala. Ɗum ɗo ko fii makko kanko. Si en jaɓanaali mo ɗum ɗo, o jombataa ɗum. Woni jooni obligatoire, ɓe jaɓane mo ɗum ɗo. So o wondi e muɗum haa o innoyi, Ɗo kadi en jaɓay ko acci, woni o acciti ka. Kono hakkunde yimɓe ɗiɗo, wonaa obligatoire ɓe e makko. Ɓe ɗa, ɓe goɗɗo goo. Toon no waawi marsude hara o tawaaka. Kono fii makko kanko marsata so tawaaka. Idan jooni ƴettataake ɗo ɓay fii makko on en jaɓay. So ari kadi si ko ngeygu, o ari o inni, Awa inni, Ay, o anndi, a jaɓi ɗo, ko ngeygu, no sella. So kanko kadi ari yeeyugol, Aɗa wi, bobo, ko jelo ni? A faami? Yani sella ka o yeeya, no sella ka o sooda, no sella ka o okke o jomba, no sella ka o accita. Ɗum ɗo ko huunde personnel makko. Kono jooni seedagol hakkunde yimɓe ɗiɗo yeddondirɓe. Ah, la ñawlu ma, a yoɓaali. O woni min a ñawlaali am feewi. Ko hombo woni seede ma? Ko bobojo. E on ñawli o? Ɗum ƴettataake few. Kono waɗi, concernant mo kanko. No waawi marsude ara o tawaaka. O wii ɗum ɗo, kono, lakin kono, law adda al akhrasu, si tawi mbobojo on tottiri ashahada, seedal kaagal ngal, bi khattihi, e bindol makko, qubilat, ɗon ɗo jaɓete, seede o jaɓete, li dalalatil khatti, sabu tindingol bindol ngol ala lafzi e konngol. Si tawi on mbobojo, mboboyagal ngal hewti mo, o janngiino ko sorti université. Ko ɓaawo gayni janngude, goɗɗum heɓi mo boboyaagal, hito mo jaɓi. No waawi wonde. O heɓa nawnaare, wano tension, AVC heɓa mo, mo ɗum ano ɗenngal ngal, ngal tedda, tawa hannde kadi wata wonde. Kono waawi winndude. Jooni so winndi, "Ashhadu annani hadartu anna fulanan a'ta daynan li fulan mablagh kada, wa ana ashhadu ala dhalik." O winndi ɗum o jonni. "Ashhadu anna fulanan akhadha daynan min fulan mablagh kada wa kada." Ɗo e ƴetta. Ɗo no aso ɗum. Naam, o wi, "Arrabi, sharti nayi on, al islamu, ko julɗugol, wongol julɗo." Shahada kefeero jaɓataake, li qawlihi ta'ala, sabu Allah towɗon ko o wi ɗon, "Wa ashhidu dhaway adlin minkum," seedine joomiraaɓe nunɗal ɗiɗo jeyaaɓe e mo'on. Mo'on, onon homɓe? Onon julɓe ɓen. At-Talaq, aya ɗiɗaɓo on, "Fala tuqbalu shahadatul kafiri." Seede kefeero jaɓataake, illa alal wasiyati, si wonaa hara ko e wasiye, fi haali safari, e alhaali seteyaagal. Fa yuqbalu shahadatul kafirayni alayha, ɗon jaɓete seede heeferɓe ɗiɗo e hoore on wasiye ɗon. Inda adami ghayrihima, saanga waaseede woɓɓe goo ɓe wonaa kamɓe ɗon ɗiɗo. Si tawi julɓe alaa, kamɓe ko chrétien ɓe ɗiɗo, ko heeferɓe ɗiɗo, ɓe yaadi e julɗo. Inna jooni yimɓe ɗo julaaɓe ɗo, julaajo yaadi ɗo e julaaɓe ɗiɗo, ko ɓe chrétien. Ɓe yahi ɗo wano Siin. Ɓe hewti tun nawnaare wi pat julɗo. Tawa nde nawnaare ɗo hesataano few. O heɓaali julɗo hay gooto mo wasiyo. O nodda ɓen o inna mbiɗo faala on yeetaade ɗo ko yottinoyi toon e siɓɓe am ɓen. Jooni taw ɗi mbuuɗi ɗo, mi adduno 20 000 $, ɗi ɗo soodane lan ɗi feccere nden huunde kaari, ko lutti ko naɓon jonnitoyon ɓe. Yeetoɗon ɓe. E nder jawdi an ndi, ka tataɓal an, yo ɓe ittu ɗon seeɗa, ɓe darna mi juulirde. Yo ɓe ittu ɗon seeɗa, ɓe jonna mi almaami ɓe kaari ɓen haa saba kaari. Yo ɓe ittu ɗon seeɗa, ɓe jonna alyatiimaaɓe kaari en haa saba kaari. Ɓe yaha winnda ɗum haa moƴƴa. Si ɓe winndi ɗum haa gasi, ɓe ara non, ɓe inna, "A, mi yaadno e kaari kono o faatoyke toon, o wattinaama toon, ma fure on artiraama." Jooni non no woodi ko yeetinoo men. Minen faalaa on hollude ɗum. Ɓay o taƴanike hoore makko, woodi ko yeetinoo men yo men ar men yeetoo. Mo wasiyii. Mo wasiyii wonde, o wasiyino men jooni yo men sooda mo, fecca mo mbuuɗi, men yaha o mo joginoo 20 000 $, yo men ƴettu 10 000 $, men soodana mo ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, awa hino ɗum ɗo. O wi'i men luttiri, men arti men jonna mo, awa hino ɗi ɗo. O wi'no e nder jawdi makko ndin, yo mahane juulirde. Yo ƴette kadi jonne almaamiiɓe nokku kaari haa saaba kaari. Ɓen miskinɓe kaari en yo ɓe jonne haa saaba kaari. Alyatiimaaɓe kaari ɓe yo ɓe jonne haa saaba kaari. Ko ɗum ɗo de o yettuɗo men nani. Sey wi en jaɓataa ɗum ɗo, en bonni haqqe. Ɓee ɗo toɗɗanaaɓe ara ɓe heɓataa nde kadi. Jooni en jaɓiran ɗo ɓay feere alaa. Kono, ko honɗum wiyetee? Ɓay nawde maɓɓe holni han. Jooni en wi'ay yo ɓe woondu wonde ko nii o yewtiri ɓe. Ɓe ɓeydaa, ɓe ɗuytaa. Kon to wondinten ɓe, naa ka juulirde. Ka kamɓe ɓe teddini ɗon, ka églisiiru maɓɓe, ko ton naɓeten ɓe. E nder églisiiru kan no woodi ka ɓe ɓuri hormorde, ka mihraabu maɓɓe, ka papuuru maɓɓe ndu darotoo ɗon waajooɓe ma julnaɓe, ko ɗon wiyetee yahe darɗon ɗaa. Anndi ɗon, ɗon haray no jogii miri. Si ɓe darike ɗon, ɓe fillitike, ɓe inni menen de ko ɗum ɗo men tooñaa few, haray en ƴetti. O woni Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, li qawlihi ta'ala, sabu konngol toon ka o wi'i, "Ya ayyuha alladhina amanu shahadatu baynikum idha hadara ahadakumul mawtu hina al-wasiyyati ithnani dhawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum." أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم. dha'iqatul maut." Aya, ɓe Suratu Maida woni, kanko watti 106. O wi, "Ko onon yo gomɗinɓe, haray seede hakkunde moɗon, si mayde arani goɗɗo e moɗon, seedagol saaga o wasiyoto, ithnani ko yimɓe ɗiɗo, dhawa adlin, joomiraaɓe nunɗal, minkum jeyaaɓe e mon onon julɓe ɓen." Ko ɗiɗo arta seedo ɗon, ko si ɓen non seeditoyke, wonde kaari no wasiyino yo kaari jonne hunde kaari, ko ɗon ƴettete. Kono yimɓe boyi no waɗa ɗo, no profita, waɗa faljere. Si tawi jooni no ben maɓɓe maayi, ɓe nami baaba en, ɓe wino o teren ɗo, ɓe okkilan mo. Gasa nene makko en hii, ƴettataake. Ƴettataake few. Hii ma ko menen kafuno, o teren ɗo, e won, ko min, e teren on ɗo ko kamɓe jeyi, ko ndu suudu ko min darni. Ara noon, ɓe jonnuno mo mbuuɗi yo darnu. Kono ko yo gollan ɓe, yo darnu ko fii maɓɓe. No ko fii an min, ɓe ma kono ɗum ɗo, ndu ɗo suudu ko min jeyni. Ɗum ɗon ƴettataake few. Ko be on tigi, so on tigi wii ɓe wasiyan lan ɗum ɗo, ko imma o adda ka winda, ka ɓe windi, ɓe siini, tawa kadi seedeɓe no woodi. Ɓay sinan no waawi falsifiinde. No waawi windude ɗon, ɗaɓɓa, eto haa yiita signature maɓɓe, ñembiltina signature on, ɗum no ƴetta ko be o adda. Moko baaɓe ɗiɗo ɓen na yii, mene meɗen tawa noon, ko o windi ɗum ɗo, o nodduno men, o waɗi men seede, o inni awa ɗum ɗo, ko min windi ko signature an ni. Ina ɗum ɗum gasata few. O wi ko seedeɓe ɗiɗo, jeyaaɓe mo onon julɓe ɓen. O inni, "Aw akharani," ma hara ko woɓɓe goo, "min ghayrikum," ɓe wonaa mo onon, ɗum haray ko heeferɓe ɓen. "In antum," si tawi woni onon, "darabtum," on yahi, "fil ardi," ka leydi, "fa asabatum," heɓoyi on toon musibatul mawti, musiba mayde. Tawi julɓe alaa, ko on tigi wasiyo, o wasiyike ɓe ɗa. "Wa hadha li ajli darurati," ɗum ɗo ko ɓay feere alaa, woni luru. Kono Abdullah ibn Abbas e karamakooɓe goo, tabi'ina en, ɓe wi, o "aw akharani min ghayrikum," o wi ɗum ɗo min ahlil kitabi, ko yimɓe defte ɓe. Al khamis, sharti jowaɓo on, al hifdu, ko maanitagol, hunjagol. Tawa on tigi o seedejo, mo hunji moƴƴi, mo maanitinawigol, "A, mi sikki dey." Tawa sikki, a sikka ɓe wonnanno hunde kaari, kono mi yejjiti. Ko ɓe wino de ko hunde kaari, hunde kaari. Ene piyorani lan. O wi, "Fala tuqbalu shahadatul mughaffali." Jaɓataake seedankaagal neɗɗo bulawujo. Mughaffal, ko heewɗo yejjitugol. Ko wala ko wowla. No, mi yejjitino. Ene, ɓe on wowluno ɗum ɗo. Mi yejjitino. Wal ma'rufi, e anndiraaɗo bi kasrati sahwi, ɗuuɗugol yejjitugol, wal ghalati, e faljugol. Li annahu, sabu ko haani anndugol kon, la tahsulu thiqatu bi qawlihi, heɓata ko hoolaare e konngol makko, no he, ɓe anndi ɓe koy, ɓe no yejjita haa ko, parce que ɓe maaki ɗo ko, ɗum ɗo, ɗum jogi dutto e mum. Wala yaghlibu ala dhanni sidquhu, foolata jikke goongugol ngol. Lihtimali an yakuna dhalika min ghalatihi, sabu no gasa wonde haray ɗum ɗon ko e faljireeji makko ɗin, jillindirgol makko ngol ɗum jeeya. Kono wa tuqbalu shahadatu man yaqillu minhu sahwu wal ghalatu. Kono no jaɓeeno mo tawata yejjitugol ngol ma faljugol ngol fallindira no fanɗa e makko. Li anna dhalika la yaslamu minhu ahadun, sabu ɗum hay gooto ronkata heɓude ɗum, hay gooto hisata e ɗum ɗum. Tawi ko wonde wonde ko yejjitata, en fof ko yejjita, ɗum no jaɓete de. Kono so tawi nanda fayda kala ko nanda ɓe, wallahi mi yejjitino. Ene de waɗi ɗum, he, piyor, ino nan few. Tawi ko mo anda, yimɓe ɓen, o taw ferɓe, on di ɓen ko yejjitoɓe ha. Ɓen fayda, seedankaagal muɗum haray wonaa ko ƴettete. Amma so tawi ko wonde wonde on tigi yejjitata, mo andira dabt, ɗum ɗon haray jaɓete. Athalisu, sharti jeegaɓo, al adalatu ko nunɗal. Wa hiya, ko wiyete nunɗal, lugatan, ka haala Arab, al istiqamatu ko feewugol. Itta min al adli, ko foccagol, wa huwa diddu al jawri, ɗum le ko mbeñudi tooñe, ooñagol. Wal adalatu shar'an, amma noon anndugol e ko honɗum wiyetee nunɗal, wiyetee neɗɗo nunɗuɗo ka sharia, O wi, istiwa'u ahwalihi fi dinihi, ko alhaaliji makko ɗin fotondirgol ka diina makko. Wa i'tidalu aqwalihi wa af'alihi, e fotondirgol konnguɗi makko ɗin e kuuɗe makko ɗin. Tawa, yani, o anndiraaka konnguɗi fenaandeeji, konnguɗi bonɗi, kalsugol yimɓe, tooñugol, tukkugol, huɗugol, tiwugol, karafaaji njani. O anndiraaka ɗum. Ka golle makko kadi, ko golle ko anndaa ko feewuɗo. Ka juulirde, o yiyete ka juulirde, en hooriday e makko, en huntoday, en yaaday hajju artiden, awa, piiji farillaaji ɗin fof himo waɗde, awa, en yiiraali mo bakkatuuji njani ɗin, en yiyaali mo tuɓɓo mo honka henken o few, awa, en yiiraali mo e fijidugol e jiwɓe, waɗugol zina, en yiyaali mo mo feññina ñaamugol riba, sifa ɗum ɗon, ko oo ɗoo wiyetee al adlu. O wi, wa dalilu ishtirati al adalati, dalil shartingol ngal nunɗal ɗo fi shahidi e seedeejo o, qawluhu ta'ala, ko ngol ɗo ɗum ka o wi, mimman tardawna min ash-shuhada, ɓen ɓe weltorɗon immorde e seedeeɓe. Ɓe weltorɗon, ɓe yarliɗon. E Baqara, aya 282. Wa qawli, e konngol makko ka o wi, wa ashhidu dhaway adlin minkum, seedinee joomiraaɓe nunɗal ɗiɗo jeyaaɓe e mooɗon. Talaaku ɗiɗi. Wa qad qala jumhurul ulama'i, gonɗi wi'i dental karamokooɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, innal adalata, wonde ko wiyetee nunɗal kon, sifatun, ko sifa, za'idatun, ɓeydiiɗo, al islam, e hoore lislaamu. Na wiri jom ɓa woni julɗo, ko wi ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, o woni adlu. Bi maana, on ti noona julɗo, kara o hewtaali daraja nunɗal. O wi ko honno wiyetee nunɗal ngal? Wa hiya an yakuna, ko wiyetee on sifa ɗon woni an yakuna, nde o laatoto kanko neɗɗo, multaziman, ko o waɗɗintinniiɗo, ko o jogondirɗo, humondirɗo, bil wajibaati, waɗɗirɗi himo gollirde ɗi, wal mustahabbaati, e yiɗaaɗi ɗi, wa mujtaniban, himo woɗɗiti kadi, lil muharramaati, harmuɗi ɗi, wal makruhaati, e añaaɗi ɗi. Ko oɗo anndi no woni julɓe ɓe watta ɗum ka. Idan, wiigol tun, e on ko julɗo, menen mari seedeejo. Ko on no wayi, ko ɗum, ko en tout cas ko julɗo ɗo. Menen faala ɓuri ɗum. Ɓuri wongol julɗo tun. Maana, meɗen faala wi on men wonde ko farillaaji ɗin fof o waɗay. O mebliraɗi kadi yiɗaaɗi ɗin. Harmuɗi ɗin fof o pottitoto. Wurin hay añaaɗi ɗin o ɓattataako fes. Mo wondi e muru'a, ko wiyetee muru'a, moko bayaagal. Idan, si tawi ɗum ɗo timmi, haray seedakaagal makko ngal jaɓoto. Ɗo anndi ƴettoto buy ko ɓe julɓe kono, haray piiji no nder ɗo. Wa qala Shaykhul Islam Ibnu Taymiyata, ɗo karamokoojo Islam Ibnu Taymiya o maaki, rahimahullah, wa raddu shahadati man urifa bil kadhibi muttafaqun alayha bayna al fuqaha'i. O wi ruttugol seedankaagal anndiraaɗo fenaande, ɗum ɗon no fotta e hoore muɗum hakkunde karamokooɓe fiqhu ɓen. Si neɗɗo on anndiraama fenugol, wonde so seedike ɓen, non, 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 ko haala o men ƴettata fes. Anngal ƴettugol seede makko. Wa qala, o maaki kadi fahin, wal adlu, nunɗal ngal, o wi fi kulli zamanin, kala zamanu, wa makanin, e nokku, wa ta'ifatin, e fedde, bi hasbiha, ko embere muɗum. Masha Allah, mumtaz. Fa yakunu ash-shahidu, laatoto seedeejo on, fi kulli qawmin, kala yimɓe, man kana, ko on laatiɗo, dha adlin minhum, ko e nder maɓɓe on, ko joomiraawo nunɗal. No gasa, joomiraawo nunɗal, ɓe to, ka ɓeeɗa eɓɓirgal ngal, ka ɓeeɗa o wona, o na ƴetteteeɗo. Ko ɗum no gasa e zamanuuji feƴƴinooɗi ɗin, mo ɓe innata adlu ko nunɗuɗo, critère ji ɗi ɓe wannoo ɗin fii ƴettugol jaɓugol goɗɗo wonde ko nunɗuɗo, si ɗi pratiquama e men fewndo heɓata ko hay gooto. Kono jaan ndaarde hakkunde men enen kadi, ko hombo ɓuri moƴƴude? Hombo sindi ƴette ɗum? No Imamu Tirmidhi wiyata no, "Asahhu shay'in fil bab." Yani, "Asahhu shay'in fil bab." Ɗo on, ala ɓuri oɗo. Ɗo on. Kono no gasa si oɗo wiya aɗa ɓuri oɗo, ala. So heɓɓindirama e ɓe to, taway ko fus. Ma so yiltama e zamanu goɗɗo go, ko no waso wi, ko ndaarete zamanu on, e nokkure nden, e ɓen yimɓe ɗon, ko hombo wi'ete ɗon ko nunɗuɗo? Hombo ɓe kamɓe ɓe kontra ɗon ko nunɗuɗo? On ɗon haray seede makko jaɓe. No gasa on mo ɓe konti ko nunɗuɗo, e woɓɓe goo, nokku goo, kamɓe ɓe kontata on ko nunɗuɗo. Ɗo ko haala labaka. Par ce que so wi joni ko mesure goto watten, taway ko hawranta ɓeeɗa ko lompana e ɓeeɗa. Wa in kana, hay so laatike, law kana fi ghayrihim, si on ɗon waɗoyama e woɓɓe goo, o wono e woɓɓe goo, la kana adluhu ala wajhin akhar, wona e nunɗal makko ngal ko yeeso wongo go ɓe, a ɗa on ɗo meɗen jaɓi kono ɗa menen, men konta ɗum ɗon. Wa bi hadha yumkinu al-hukmu bayna an-nas, ko ɗum ɗo newoto ñaawgol hakkunde yimɓe ɓen. Wa illa, si tawina ɗum ɗo, law i'tubira, si taskama fi shuhudi kulli ta'ifatin, seedeɓe kala fedde, alla yashhada alayhim, seedata ko e hoore maɓɓe, illa man yakunu qa'iman, si wona on laatiɗo no darani, bi ada'i wajibati, tottugol waɗɗiɗi ɗin, wa tarkil muharramati, e accugol harmuɗi ɗin, kama kana sahabatu, wona sahaba ɓe wonirno non, la batalati shahadatu, seedeji ɗin bonay kulluha ɗi fof. Aw ghalibuha, ma ko ɓuri ɗuɗde kon e majji. Wallahi. Tawi bana joni, inne, wona Fuuta, kama o men ɓen Fuuta. Si neɗɗo woni fiimowo, oɗo, ɓe jaɓata seeda ka. Se ari e nokkeli goo, e communauté ji goo, a tawa almaami on fiimay. Ka muallimu ka, karamakojo ka, ka lekkol o fiimay. Mawɗo gorol on fiimay. Oɗo si tawi probléme yani hakkunde maɓɓe, ɓe inni, "Mene ko oɗon seedo jam, mo waɗi mo wutta malgol mum." En wi en ñaawata, en wi oɗo, "Non, non, non, menen, ka men Fuuta sifa oɗo, ɓe kottataake seede." E bonna ñaawde. Kono ko faala yewtude ɗo. O wi neɗɗo no wona e hakkunde yimɓe makko ɓen ko o nunɗuɗo. Kono si tawi o naɓaama e woɓɓe goo, taway o, ɓe inni, "Non, non, menen sifa oɗo. Sifa oɗo menen en jaɓata." Jooni, njaatotoɗo joom, mo goɗɗo jaatino debbo no heɓi ɗum ɓiɓɓe jowo. Awa, ɓe waɗa noon peerawo e dennabo fof ñande wootere. Si tawi jooni ko Fuuta, oɗo si innama, awa, oɗo ko moko ba, ko oɗo woni seede amen. La ilaha illallah. O, oɗo ɓe no seede goɗɗo ko arana, oɗo ka. Kono si tawi ko hakkunde sifa maɓɓe o. No gasa on ɗo no ɓuri woɓɓe gooto. No sinni. Ɓe jaɓe ko ɗum o wi'i. Se wiide jooni ko critère ji wondi fewndo sahaba ɓen, ko ɗin appliqué tan ɗo e hoore yimɓe ɓen, en heɓata seede e gooto. Donc, hara ñaawde ɗe fof perdi. Mo adda ɗo, ko on woni seede mo kaali, ɓe ndaa, o, nam. Ala seede, idan on no haqqe makko bon. Ko ɗum o wi'i, ñaawde ɗen ko ni ndaarirte. Wallahi, jamil, jamil ya Cheikh Islam. Jazakallahu khair. Wa qala, o wi'i, yatawajjahu, no fewta, yani no woni wajih, no jalbi, no jaɓini, an tuqbal nde jaɓete, shahadatu al ma'rufina bis sidqi, yani seede andiraaɓe goongugol. Wa in lam yakunu multazimina lil hududi, hay si ɓe wonaali waɗɗintinniiɓe keeri ɗin, hay si ɓe dartaako ka keeri ɗin wi'a e darno, ɓe yewta e keerol ngol wonde. Inda darura, saaga woni feere alaa. Mislu al habsi, sifa wano e lummugol, wa hawadisi al badwi, e piiji waɗayɗi ka yimɓe fulawa ka dowriɗi, wa ahlil qaryati, e yimɓe saare, alladina ɓen, la yujadu fihim adlun, ɓe tawata fayda nunɗuɗo alaa hakkunde maɓɓe. So habs wano jooni, kasalama ko ɓe, wala ko bandi mo woniri to. Si tawi jooni wano ɓe piiri to, Goɗɗo piito, goɗɗo barmini. Barminaaɗo wullitike ko oɗo, oɗo barmini. Ɓe inni ko on woni seede ma. O inni ko oɗo e oɗo. Tawi ɓen ko nanngidaaɓe dorog. Ɓay fiimoɓe dorog ko ɗum naɓi ɓe toon. No, tawi sen jaɓaali seede ɓen ɗon. O wi, li darura, ɓay feere alaa, jooni ko ɓe jaɓen seede ɓen. O yani hakkunde toon ka, ko fof ko gootum. Idan, yani jaɓete seede bandi e hoore bandi. O wi yimɓe Badu, yimɓe Badu ko yimɓe fulawa. Yimɓe fulawaaji goo. Huunde ko ɓe annditenen diina alaa. Fayda reenaare alaa. Taway mo ko baa no waawi daraade hakkunde fayda yimɓe toon, ɗuman no hibba ɗon bawle. Hersa alaa. Enen fulawaaji men ɗin, naa sifa fulawaaji men ɗin wonaa e wowleede ɗo. Fulawaaji men ɗin ko toon hersa ɓuri ɗuuɗude. Ko ɗon, yani, moko bayagal no ɗuuɗi to moƴƴi. Kono wallaahi no woodi fulawaaji goo. Moko baa yuppa e tuuba muɗum, hakkunde yimɓe hakkitande ko fayda alaa. Sifa wano ɗum, rentaare alaa. Fayda ko yima ama. E piiji kamɓe ɗum, yani zina en, yargol beere en, ɗum ɗon ko sama kala non. Si tawi problème yani hakkunde maɓɓe toon, ɓe piiri. Tooñaaɗo on addoyi seede ɓe sifa ɓen. E wi non, ɓee ɗo ghayru multazimina bil hudud. Ɓe waɗay zina, ɓe yaray beere, ɓe waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo. En jaɓata. Donc, en ñaawata ko maɓɓe, haqqeeji ɗin yeeɓa. Ko ɗum o faala e wiide ɗo. Intaha, haala makko kan, kanko hatti ɗo, kanko Cheikh Islam Ibn Taymiyya. Idan, fa li kulli makanin maqal. O wi, qala al fuqaha rahimahumullah, karamokooɓe fiqhuɓe ɓe wi, yo Allah yurmin ɓe, wa yu'tabaru lil adalati shay'ani. No taske fii nunɗal, yo wi'e oɗo ko nunɗuɗo, piiji ɗiɗi. Ahaduhuma, goɗɗo e majji, ada'ul fara'idi, ko tottugol farillaaji ɗin. Ay, si a anndaali ko honɗum woni tottugol ɗin farillaaji, as-salawatul khamsu, ko julɗeere ɗen jowi, fana alansara futuro geeƴe subaka, wal jum'atu e jum'a, bi sunaniha, wondude e sunnaaji mum, arratibati, humondirɗi e mum, jogondirɗi e mum, duumondirɗi e muɗum. Fala tuqbalu shahadatu man dawama ala tarki sunani rawatibi wal witri. Ɓe wi jaɓataake seede mo tawata no duumi accugol ɗi sunnaaji, e watteeɗi takko julɗeele ɗen, ma watta witri. Sunnu rawatib, ɓe anndi no ari hadis Abdullah ibn Umar, o wi miɗo hunji manti e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Darɗe ɗiɗi ado fana. Ɗiɗi si fana juulaama. Ɗiɗi si futuro juulaama. Ɗiɗi si geeƴe juulaama. Ɗiɗi ado subaka juuleede. Ɗum wona darɗe 10. O wi ɗiɗo miɗo manti ngal accitaama ɗiɗo few. Si woni neɗɗo kanko ɗiɗo o juulataa ɗi fes, hakkitande makko alaa. Kanko so Allah walli mo haa darɗe waktu farilla on lanni, hara e nden ñande o baraaɗo o. Nden o wiya naafugol, accin feƴƴa ɗo. Taɓugol yimɓe wonɓe naafude ɓen sikka ɓen ko kuyɓe. Anndi, yani, ka anna lisana haalihi yaqul, to mind ko shugul. Sikkay, himo ina, ay, on naafa ɗo, alaa golle. Amma gal mi yahi ka butiki am. Ko duumo de ɗo, o watta kadi witri, juulata witri. O ɗo ko faasidiijo. Ɓe wi o ɗo jaɓataake seedankaagal mum, si woɓɓe ɓurɓe mo no woodi. Amma noon si ko sifa ɓe wiɗen to tawi ko on no wiyete waliyu o. Hara jaɓete. Ɓe si sifa ɓen ɗon, waɗa ɓe farillaaji ɓen, hara watta ɗiɗo, ɓen ko, ɓen woni kummaluɓe ɓen ton. A tawi woɓɓe ko piyayɓe jimɓe, woɓɓe ko wuttayɓe ceri, woɓɓe ko amayɓe, woɓɓe ko ɗuma. O si tawa hakkitande mo alaa hay juulgol farillaaji ɗin. A anndi ɓeeɗa ko ɓen no woni waliyaaɓe. Kono si tawi hakkunde jamaa tawa ko multazimina no woodi, o ɗo kontataake hara e jaɓeteeɓe seedankaagal. Qala Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad o maaki, yo Allah yurmin mo, fi man yuwadibu ala tarki sunnati salah, on duumoduɗo, humondirɗo, wadaba. Koni muwadaba, muwadaba jooni ko won, wano jooni fonctionnaire. Ɓe inne dawam al muwadaba, awil muwadaba. E dawam on ko ɓe inne ko leere Ka fuɗɗete golle ɗon e ka lanirta ɗum ɗon ko hakkunde men dawam. Ɓay ñande o ñande on tigi aray. Yudawimu. Ma yuwadibu. Si tawi neɗɗo no duumodi ala tarki sunnati salati, accugol sunnaji julde nden, Imam Ahmad maaki oɗo, innahu rajulu su'in, o ko gorko bone, gorko bonɗo. Li annahu bil mudawamati yakunu raghiban an sunnati, sabu duumodugol e angal waggol sunnaji julde nden, ɗum ɗo woni haray o woni añuɗo sunna. Wa talhaquhu tuhuma, wa talhaquhu tuhumatu, wonin tuumu muye hewta e mun, hi, est-ce que taw o, so kanko tun o juulani farillaji? O yi'ataake no juula sunna abadan. O ari o ara, fayre ko darnde sakkitiinde nde. "Assalamu aleykum," tawa paɗɗe no ka junngo makko, o hewtoy ka dambugal. Yimɓe sikkitoto men, "He, o ɗo, o min faamaali o diina ka, diina o ɗo ka." Wa kama yu'tabaru ada'ul fara'idi yu'tabaru ijtinabu al-maharim. Wano woni no taske fii yonti wi'e ko nunɗuɗo, o heɓa on ɗon grade, o heɓa on médaille ɗon, tottugol farillaaji ɗin, ko non kadi no taske woɗɗitagol harmuɗi ɗin. Bi an la ya'tiya kabiratan, wonde hara o arata e bakkaatu mawɗo, mawɗo e bakkaatuuji, wala yudminu ala saghiratin, o duumudata e bakkaatuuji tosooki ɗin, adman. Yani ko, yani jooni wona idman, ko jokkuɓe wona yarugol beere hara, yani wonata yaraali beere, wonata fiimaali. Jooni haa nangi on tigi, tawi o pawngete, ɓe inna adman. Adman a shurbi dukhan. Yani woni ko fiimgo cigarette ngol nangi mo, ma yargol beere nde nangi mo. Jooni o duumi, duumodugol e bakkaatuuji tosooki ɗin. Daarugol rewɓe jananɓe, waɗindirgol yimɓe, waɗugol sifa ɗin piiji tosooki ɗin, ɗin ɗon himo duumodi e muɗum fayda o, ñallal ngal o waɗa e waɗi laabi, waɗi 100, 200. Oɗo kadi haray wona o jaɓeteeɗo seede mum. Wa qad naha Allahu an qabuli shahadati al-qadhifi. Gonɗi kadi Allah haɗi jaɓugol seede tukkuɗo. Ko woni tukkuɗo e janngiɗo, tukkuɗo ko kansirɗo goɗɗo, waggol zina, ma waggol golle yimɓe Annabi Luutu. Wa qisa alayhi, eɓɓaama e on ɗon, kullu murtakibin li kabiratin, kala faggitiiɗo bakkaatu njano. Wal kabiratu ko on woni bakkaatu njano. O wi wal kabiratu bakkaatu njano, ma fihi haddun fi dunya, ko tawata bakkaatu hara hidde no e makko ka aduna ga, wano nguyka, wano yargol beere, wano waggol zina, ɗum no fof, wano kansugol goɗɗo, ɗum no fof hidde no ɗum ka aduna ga. Aw wa'idun ma kamba fil akhirati, ka laakhara, kamba no ka laakhara, wonde on tigi naata yiite. Wano honɗum ka akli riba, wano ñaamugol riba, ɗum ɗon hidde alaa ka aduna ga, kono kamba no woni ka laakhara. Wa shahadati zuri, e seede fenaande, ɗum kadi hidde alaa ka aduna ga, kono kamba fii mum no woodi ka laakhara. Wa zina, e zina ɗum ɗon no mari hidde ka aduna ga, wa sarigati, e nguyka no mari hidde ka aduna ga, wa shurbil muskiri, e yargol ko sulinta, ɗum no mari hidde ka aduna ga. Idan no naatori ɗon kadi ko mari kamba ka laakhara. Waddugol. Lamaki la yadkhulu jannata nammamu. Fena fenta. Riba e ñoore. E sifa min bakkatuji tawa Nelaaɗo no maaki mo waɗi ɗum ɗo naata yiite, ma mo waɗi ɗum ɗo Allah huɗay mo. Wala kala bakkatu kadi kuddi ka woni ɗon. La'natullahi alal kadibin. Allah huɗi fenooɓe. Fenoowo kadi jaɓantaake seedankaaku. Ɗum kadi koye bakkatu njani ɗi woni. Allah huɗi rewɓe tuppooɓe yeeso muɗum ɗo, e ma sewna ñiiƴe ɗen. Allah huɗi debbo tokkoowo sukundu e tokkante ɗum ɗo fof, kala ka kuddi woni. Ɗum ko bakkatu njano jeeya. Wa gayri dhalika, ko wona ɗum ɗo, fala tuqbalu shahadatul fasiqi, ka raɓɓiɗi ɗon jaɓataake seede fasiqiijo. Fasiqiijo ko waɗoɗi bakkatuji njani, ma duumotooɗe tosooki ɗi. Wa thani, ɗimmu ɗum ko karamokooɓe fiqhu ɓen taskotoo fii yo neɗɗo won nunɗuɗo. Istimalul muru'ati, ko gollitirgol moko bayaagal. Ay, al insaniya, neɗɗankaagal. Wa huwa, ko wi'etee ɗum, fi'lu ma yujammiluhu, ko waɗugol ko tawata labinay on tigi, moƴƴinay mo, wa yuzayyinuhu, cuɗay mo. Golleeji tawata si on tigi waɗi ɗi, ɗi jonnay mo valeur. O wonay neɗɗo cuɗiiɗo, neɗɗo moƴƴo. O wi'i wano honɗum? Kassahaa'i, wano dokkal. Wa husnil khuluqi, e moƴƴugol jikku. Wa husnil mujaawarati, e moƴƴugol hoddiigu. Wajtinaabu, e woɗɗitagol, ma yudannisuhu, kono tuunina mo. Wa yushinuhu, kono aybina mo. Aada tan, ko aada yaari wonde mo waɗi ɗum ɗo yimɓe inna, non, non, non. Kaari waɗi ɗum. Butike kaari. Ho, mi haykii mo. Minal umuuri dani'ati, immorde e piiji jaasuɗi. Al muzriyati, hoynay, al muzriyati bihi, hoynayɗi mo. Jaasinayɗi mo, hersinayɗi mo. O wi kal mughanni, wano yimoowo, wal mutamaskhir, tamaskhara, sakhara, yani, aw jalkitoowo yimɓe, waɗa comédie, waɗa comédie e yaagal. Oui, o wi, wa huwa alladhi ya'ti bima yudhiku nasa min aqwali, min qawlin aw fi'lin. Wo ko waɗoowo ko jalinta yimɓe, addoowo ko jalnata yimɓe, immorde e konnguɗi maa kuuɗe. Waɗa manière ji e piiji, wano théâtre ko jalnata yimɓe, maa konnguɗi kirɗi, tun comédien yaagal. On wiyetee mutamaskhir, sakhara, mutamaskhir. Ɗum ɗon fof ko ko ittata muru'a, ko ittata moko bayaga, neɗɗankaagal. Anndi woodi piiji goo, moko bayi kaajo ɗi few. Ko ɗum ko ɗo lanndino Alhaji Amadou Kadi Firiya, yo Allah yurmin ɓe, yaafoo ɓe. O inni ene, Alhaji en, sigara on, o yaa ko siriman no moƴƴi. Yaa ko siriman no moƴƴi. O riba en fof tawi toon sowno. O e jaabo o ɓeni kaatu. O yi, ɓay en fof tawi toon sowno. Ay ɗo anndi, no annda, anndi mo yahugol ka sinima. Ɗum ɗum mukhillu lil muru'a. Ko bonnata mo ko bayaaga. Sifo on ɗum. O wi, qala Cheikh Islam Ibn Taymiya o maaki, wa tahrumu muhakatu nasi lid dahiki. O wi wono harmi ñembingol yimɓe ɓen e jalugol. Yani won jaliroowo wona kaari ko ni jala, jala. Holla, kaari kadi ko ni gerdata, kaari kadi ko ni gerdata. Woy ɗum no harmi. Maa ɗum fillitagol qissaaji tun fii yo yimɓe jalo, hara ko fenaande, wona jalnugol yimɓe ɓen tun. Woy, wa yu'azzaru huwa wa man ya'muruhu biha. O wi kanko waɗoowo ɗum ɗon, himo yaggine, yamirɗo mo yo waɗ ɗum kadi no haana yaggineede. Li annahu adan, sabu ɗum ko lorra. Jooni, no woodi woɓɓe, ɓe waawi ñembinde yimɓe ɓen. Mo ɓe inna, an, no ustaad kaari no jalirta, maa no ɓe ñaamirta, ɓe waɗa ni, ko ni ɓe gerata, yimɓe wiya, kan, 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 kan. No, a yaari kono ɓe ɗum onon, ɓe waɗa e ni, ɓe wattira ni. Ɓe ñemmina yimɓe ɓen, ka ella hoy koy ɓe jogii koy. Fii yo yimɓe ɓe njal. No ɓe waawi ñemminde, hay hito ngo ɓe, si tawi jooni, ustaad kaari, si ɓe wolana jooni ɓe maɓɓe, ña kaari, yimɓe wiya kan, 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 jala. Sifa ɗum ɗon, ɗum muhakat. Ɗum ɗon dagaaki few. O anndi jooni, technologie on no addi o muhaka ñembingol. Ñembingol hito woni ɓe waɗde, ba déformugol mbaadi neɗɗo on. Jooni ɓe adda ko yeeso makko ngon yo, kono ɓe waɗa noppi ɗi, ndu ara noon, ndu no yahi dow ga, ndu ya no yaari ga. Ma waɗa hunnduko hara, ɓe gel no ɓe faala o, jooni no newna, adda yeeso makko ngon, on tumaati waɗira no faaliraɗaa o. Ɗum ɗo dagaaki. Dagaaki. Ɗum waɗi, jooni ko tawi goɗɗum kadi, ii, ni foto maɓɓe o mi, inna ko ƴetta jippinaa ɗo ñaawoore. Ma, ɓe a ƴettugol takkindira goɗɗo, gorko e debbo, ɓe takkindira mo, sikka ni ko kañum tigi, ko golle ɗen ɓe woni waɗde, ara ko fenaande, ara ko ɗum ko itta ɗum to, ɗum itta to, itta funnaange, hirnaange, hikkondira. Debbo mo haakata ɗum fof, o dablaja, ɗum ɗon dagaaki. C'est ko tazyif, ko fenaande, ko zuur, ko buhtaan. O wi, Aqulu, o wi, miɗo wi'a. Wa hadha yatanawalu, o wi ɗum ɗo no ƴetta, no hendo at-tamthiliyat al-yawm. O wi waɗugol théâtre ji ɗin jooni, ɗi théâtre ji wonaaɗi e waɗeede jooni, o wi ɗin ɗon no naati e ko Cheikh Islam Ibn Taymiya maaki ɗo. Wa qad asbaha al-ghina'u, wonti hannde yimugol ngol, fi hadha zaman, e o zaman men ɗo, min al-fununi, ɗum ko e fannuuji allati ɗi yushajja'u ahluha, yimɓe mum ɓen no encouragé, no wakkile, waɗane kadooji, kellane. Wa yushadu biha, ɗum mante, wacce, ine ɓe yaara toon ko kaari fooloyi. Fala hawla wala quwwata illa billah. Onon ɗon marɗen fewndo. La hawla wala quwwata illa billah. Ɓay sa wi hannde ɗum wattaake, ɗo gasa a neɓay ka kaso. Say Allah no jarribi zamanu. Si Allah jarribike zamanu, o waɗa yeeso yimɓe ɓe lamɓe yiɗuɓe waggol ko boni. O anndi laamu ngun ko ɓe faalaa ko. Si a yahi contraire muɗum, haray an on a heɓi muraadu. Masa, ko imma, ko piiji ɗi, si tawi hara yimɓe hula Allah seeɗa, ɓe tertoma, hara an o moƴƴereeji ma, kala ko wiyetee moƴƴere laamu ngun, an a anndataa fii ɗum ɗum few. Ko wiyetee teddungal a heɓataa, ɓe tertoma tun e hoore ma, ɓe abandon few. Sinaa ɗum, ɓe ƴetta ɓe waɗoya ka kaso. Ɓe tuumida e goɗɗum ngoo, ko tawata a ƴettigol neɗɗo tun, goɗɗo bugoo mo ka kaso nii tun, si lanɗo ko fiyon, non, non, an haa e fus. Ɗum gasa ko ɓe bakkina mo goɗɗum kay ɓe anndaaraali. Si tawi ɗo ko ɗum haray. Jokkuɓe ko ɓe faalaa ko, hay si ko ko harmi, hay si ko ko lorrata, kono ɓay ɗum ɗon haray no welata. Ko ɓen ɗon jonnetee opportunité, jonne priorité, waɗane publicité, waɗane tashilat, waɗane neweeɗe ɗin fof, jonne médiaji ɗin, jonne piiji ɗin fof. Hannde noon e nokkeeli heewuɗi e leyɗe julɓe ɓen, wonaa ka men ɗo tun, ka leyɗe Arabu ɓen. Fayda samakalaaji ɗin, puyndanji ɗin hannde, o artiste ɓe, woni ko yimooɓe, ko fijinaaru puyndan, ko ballon, ko sifa on ɗum, ɗum no ko wiyetee hannde ko fan, machallah, ko ɗum woni ko art, ko organisé ɗum waɗi million de million, million ji bonde. So a wii ɗum, ɗum ɗo ko bonnere, no woodi noon ka ɗiɗo mbuuɗi naɓe hara nafay ɓuri ɗum ɗo fii l'islam, ɓe ko terroriste ɓe men ni, ko intégriste ɓe ni, ɓe ko yimɓe raji'ina, ko yimɓe ɓaawo ɗo ni, ɓe no faala e nattirde e zamanuuji kiɗɗi, zamanuuji ɓe anndaa feere ɗo ko, yani ko zamanu yahugol ka koode, yahugol ka ɗum ɗo, ko ɗum fewndi. Wallahu musta'an. Ko ɗum woni, fala hawla wala quwwata illa billah. Ko ɗum ɗo waɗa yiɗen. O wi, wa mata zalat hadhihi al-mawani'u, tuma kala ɗiɗo haɗaaɗi ɗi, min ash-shakhsi, e neɗɗo, fa balagha as-sabi, paykun kun hellifa, wa aqala al-majnun, si ko feetunooɗo o ndikki, wa aslama al-kafiru, keefeero on, ko wonno keefeero kono o julɗi, wa taaba al-fasiqu, fasiqiijo on wonnooɗo waɗi ɗi boneeji ɗo yara e beere, fiima e dorog, o tuubi, o laɓɓini pos, o yontumaati qubilat shahadatu, seedankaagal maɓɓe ngal jaɓete. Li adamil mani, sabu anngal woodegol haɗata hannde kadi min qabuli e jaɓugol ɗon seede. Wa tawaffuri shuruti, e timmugol shartiiji ɗin. Wallahu a'lam, ko Allah. Jooni, hari ko haɗaynoo kon, ko ɓay ko ɓay. Jooni noon o hellifaama. Jooni jaɓete. Ko waɗanoo ko ɓay ko feetoro, kono o ndikki. Ko waɗanoo ko ɓay ko keefeero, jooni noon o naati ka Islam. Ko waɗaynoo ko ɓay ko faasiqiijo, kono jooni o tuubi, o moƴƴi, jaɓete. Woyi wala tuqbalu shahadatu, wala tuqbalu shahadatu amuday nasabi. Jaɓataake seede tugaale ɗiɗi asko o. Ko faana tugaale ɗiɗi asko, ko ka neene e ka baaba. Ma senngo dow e senngo ley. Ɓe on tigi iwi e mum ɓen, e iwɓe e makko ɓen. O wi'i, "Wa humul aba'u", ɗum le ko baabiraaɓe ɓen, "wa in alaw", hay si ɓe toowi, ɗum ko baaba e soro, e bee soro, e dow dow ɗum. "Wal awlaadu", e ɓiɓɓe ɓen, "wa in safulu", hay si ɓe lesɗi, ɓiɗɗo on, taaniraawo, tantiraawo, jaatiraawo ɗon haa ley. Jaɓataake ba'dihim, yoga e maɓɓe, ɓe seedanoo li ba'din yoga. Si on tigi seedanike ben mum, ƴettataake. O seedanike yumma makko, ƴettataake. O seedanike ɓiɗɗo makko, ƴettataake. Kono taaniraawo makko on, ɗum ɗo ƴettataake few. Fiyo ɗum, sabu mo tuuma wonde o fooɗanay ɓe nafoore, o duñanay ɓe lorra. O wi, "Fala tuqbalu shahadatu abin ibnihi." Jaɓataake seede baabiraawo ko o seedani ɓiɗɗo makko. "Wala shahadatu ibni li abihi." Wonaa seede ɓiɗɗo ko o seedani ben makko. Yimɓe ɗo ben hange, ɓe ko kamɓe jeyno nde tumbere ɗo, min ko mi seede. Fii honɗum? "Littuhumati fi dhalika," sabu tuumuye e ɗum. Sabu na ko heewi ko neɗɗo, ben makko e goɗɗo si nanngondiri jooni fii leydi, ma nanngondiri fii otowal, ma ɗuma. Sabu makko e ben makko henndo. Ko waɗi ko ben makko henndi ko, ko kanko jeyi. Kono noon si ko ɓiɗɗo makko nanngondira, sabu makko e ɓiɗɗo makko on henndo. Ɓiɗɗo makko on henndi kanko jeyi. Ko wano noon. "Bi sababi quwwatil qarabati baynahuma," sabu tiiɗugol ɓattondiral ngal hakkunde maɓɓe. O wi kono, "Wa tuqbalu shahadatul akhi li akhihi, wa sadiqu li sadiqihi." Wono jaɓane seede siɗɗo mo o seedani siɗɗo makko, aadege neene gooto muɗum. Neene gooto makko nanngondiraama fii leydi. Ɓe wi ko kanko woni seede. O seedo inna, "O neene gooto am ɗo dey, ko kanko jeyi nde tumbere ɗo." O wi ɗum ɗum jaɓete. No woodi wiɓe jaɓataake koy. Kono noon weldiɗɗo on tigi mo seedani weldiɗɗo makko ɗon kadi no tuuma. Woɓɓe no ɗum kadi jaɓataake. Si yimɓe no annda ɓe no weldi haa goɗɗo e maɓɓe nanngondiroyaama fii leydi. O inna ko o ɗawni seede makko. O ara o seedo, "Min de kaari ɗo ko mi seede ko kanko soodno nde tumbere ɗo." He, onon yo weldi koy. Ii, miɗa weldi kono noon ɗum ɗo ko goonga. Jaɓete li umumil ayati, sabu hunnugol ɗe aayeeje ɗe jannguɗen ɓaawo ga, "Zaway adli minkum," joomiraaɓe nunɗal. "Wantifa'i tuhumati," o wi tuuma on ɗum kadi no riiwi, tuuma on ɗuuɗira waɗa. O wi kono, "Wala tuqbalu shahadatu ahadi zawjayni li sahibihi." Jaɓataake seede goɗɗo e resanirɓe ɗiɗo mo seedani ɗimmo makko on. Gorko seedanike ɓeyngu mum, jaɓataake. Hindo ko hajja kaari ɓe tooñuɓe. Ɗum ko hajja kaari jeyi ɗum ɗo, hara ko ɓeyngu makko. Tawa si a bambanaali hajja kaari, ko woni baataajo on. E ɗum ɗon ƴettataake. Ko noon kadi si tawi ko debbo on wi, "Hii, ko moodi an jeyi nde tumbere ɗo. Hii, min miɗo ko mi seede." Ko aada yaari kon wonde sonnaajo bambanay moodi muuɗum, fooɗanay mo nafoore. Ko noon kadi gorko on, o bambanay ɓeyngu makko, fooɗanay mo nafoore. Ɗum haray tuumu mum en woodi. Li anna kullan minhuma, sabu kamɓe ɗo gooto e maɓɓe kala, yantafi'u bi mali sahibihi, o naftoray jawdi ɗimmo makko. Debbo naftora jawdi moodi mum, moodibbo naftora jawdi ɓeyngu muɗum. Ko ɗum waɗi haray li quwwatil wuslati baynahuma, sabu doole jokkondiral wongal hakkunde maɓɓe ngal, sabu kaɓɓol ko woni hakkunde maɓɓe kon, ɗum no jogii doole. Mimma yuqawwi tuhumata, ɗum no semmbina tuumu mum e wonde o ɗa, wonde o, wonaa goonga makko ko o seedi ɗon kon, ko fii tun fooɗa ngo e nafoore. Kono, wa tuqbalu shahadatu alayhim min haula'i. Ɓee ɗoo fof noon, si ko seedagol hoore maɓɓe, no ƴettee. O anndi seedanagol ɓe. Seedagol hoore maɓɓe, no serti. Seedanagol mo ko ɗum kanko jogii goonga. Seedagol hoore makko ko o waya, kanko tooñi. Si ko aadege ben mum, ben makko nanngondiri e goɗɗo fii tumbere leydi. O ari o inni, "Ha, min ko mi seede na baaba an jeyi nde tumbere." Ɗon jaɓete. Kono noon ko mi seede ko baaba an jeyi nde tumbere, ɗon jaɓataake. Se neɗɗo tooñataa ben mum, ko ɗum anndaa. Kono noon si ko baabiraawo kadi inni, "Ha, min dey ko mi anndi kon, nde tumbere ɗo na o ɓiɗɗo an jeyi." Ɗon jaɓete. Kono noon kadi so o wii ɓeyngu an na kanko jeyi ɗum ɗo, maa ko ɓeyngu an tooñi, maa debbo on inni, "Ha, ɗum ɗo na moodi an jeyi de," maa ko moodi an tooñi, ɗum ɗon jaɓete. O wii li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo on ka o wii, "Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin." O wii, "Kunu, wone onon julɓe ɓe, qawwamina, ko on feewuɓe, dariiɓe, focci las, bil qisti, no nunɗiri. Wone nunɗuɓe, feewuɓe, shuhada'a lillahi, ko on seedantooɓe Allah goonga kan, walaw ala anfusikum, hay si ko e hoore mon, iritoɗon goonga kan, ha, ɗum ɗo de ko min tooñi, ɗum ɗo ko min waɗi. Awil walidayn, ma hara ko neene e baaba. Si ɓe tooñi, innu ɓe ɓe tooñi. Wal aqrabina, ma ɓattondiraaɓe neene gooto maaɗa. So o wi, o tawi o tooñi, wi'aama ko kanko tooñi. Allah wi, woniren ni. O wi, falaw shahida ala abihi, so o seedike e hoore ben makko, aw ibnihi, ma ɓiɗɗo makko, aw zawjatihi, ma ɓeyngu makko, aw shahidat alayhi, ma ɓeyngu makko seedike e hoore makko, qubilat, haray o seede ɗo jaɓete. O wi, wala tuqbalu shahadatu man yajurru ila nafsihi naf'an bi tilka shahadati aw yadfa'u anha biha dararan. Jaɓataake seede mo tawata ɓanniray on seede ɗon nafoore fii mum, ma o duñiray sabu on seede ɗon lorra e makko. Si tawi on seede ɗon addanay mo nafoore, seede on jaɓataake. Si tawi on seede ɗon pottanay mo lorra, on seede ɗon jaɓataake. Wano honno? Jooni ɗen kafi ɗo société. On société imo gollude. Min e goɗɗo men nanngondiroya. Min na himo ñawli ka société 50 millions. Min yaha ñaawoya. Ɓe lanndo mi ko woni seede am. Min na ko an, mo mi kafidi o. Si a seeditike, ɗin ɗon darike e hoore oya, o yoɓi en 50 millions arti ka société men. Na en fof ko naftorta. Idan ɗo hiɗa tuuma. Sa wi ɗon, hii, ko goonga docteur, hii, mo ñawli, kamɓe ƴettuno mbuuɗi ɓe ñawli oɗa. Ka mbuuɗi société. A faalaama pooɗirde sabu seedankaagal maa ngal nafoore nde heɓataa an. Ɗon jaɓataake. Fottingol lorra kan. Si tawii jooni goɗɗo o wi'i société on no ñawlii mi ɗo 100 millions. Min ni o, min mi jonnaali ma ñamaande e o société amen ɗo. Nanngondiraama, innaama, an ko hombo woni seede? Innaama ko an. Sa a seedike wonde société o ñawlaaki mo, si ɗum tabitoyi, lorra pottike. Puisque si ɗum ɗon tabiti hoore société o, 100 millions ittaama e jawdi société o, en fof e lorra. Jooni noon seedankaagal maa ngal ɗum ɗon wonana en ballal, an ɗo seedan ɗa en ɗo fiita ɗum ɗo tabuto e hoore men nani. On seede maa ɗon jaɓataake. Si ko ɗon haray ko bee mi ɗaɓɓoya goɗɗo goo ko seedo hara na en ɓe kafidi société on, puisque ɓen ɗon fof no tuuma wonde ko ɓe faalaa ko pottingol lorra kan e société on, société on ko kamɓe jeyi. Faamike ɗon ka? O wi, "Wala tuqbalu shahadatu aduwwin ala aduwwihi." Ko wano non kadi jaɓataake seede gaño e hoore gaño makko. Si yimɓe no anndaa hiɓe ayri, ɓe hollitirtaa mboddi. Goɗɗo e maɓɓe nanngodori e goɗɗo. Pooɗondirgo wano leydi. On mo o nanngondiroyi, yaha ka gaño makko, inna la faala ya seedano la. Wonde leydi ko min jeyi. O yaha ka justice. Haray ko mi seede wonde oo ɗoo ko kanko jeyi leydi ndi. Fii yo leydi ndi fuuto gaño makko. Fii yo gaño makko loro, perda leydi ndi. Haqqille no jaɓi wonde neɗɗo sago makko, gaño makko on ko yo heɓu tun tan. Kala ko lorrata, ɗum no jaɓataake. No heewi, wattani le konngol ko woni seedaade ko no anndi hakkunde ɓe no woniri. Ɓe anndi ko ɓe jaɓotoɗe o jiwo to, oɗa henndi mo ɗo. Ko ɗum woni, ɗum woni liwaani makko, ko ɗum faala ko wontude. Jaɓuɗo to. Yii ko kanko ma, ɓe piira ɗum. Ko kanko barmini mo, kanko waɗi mo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Jaɓataake fes. Si o seedani mo non, ɗon jaɓete. Aksuɗa. So ari, a, vraiment, o, hiɗon anndi ko woni hakkunde amen ko. Ah, hakkunde amen, ko woni hakkunde amen ko, ko yeeso Allah men ñaawata. Kono non, ɗo, kanko jogii goonga. Ɗon jaɓete. O ɗon ko, "Hii, ko kanko bonni." Hii, o itta ɗo mone o. Ɗum ko faala. Qala al-Allamatu Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim maaki rahimahullah, "Mana'ati shari'atu min qabuli shahadati al-aduwwi ala aduwwihi." Sharia on haɗi, toŋi jaɓugol seede gaño e hoore gaño makko. Fii honɗum? Ko fii honɗum? Ko li alla tuttakhadha dhari'atan ila bulughi gharadihi min aduwwihi bi shahadati al-batilati. Sharia on añi jaɓugol seede gaño e hoore gaño makko, fii wota ɗum ɗon jogitore laawol dhari'a, ko sabu, ko wasiila, ko ƴanngal, ila bulughi gharadihi, fii yo hewto faale makko on, min aduwwi, e gaño makko, bi shahadati al-batilati, sabu seede fenaande. Ko honɗum o faalana gaño makko on? Ko faalana gaño makko on ko lorrugol mo. Jooni non o heɓi occasion. Ko si o seedike ɗo, nde o seede ɗo wonanay mo ƴanngal haa o lorra gaño makko. Ɓay non ta ɗum waɗu, taƴa gila ga, inna non, non, an seede ma jaɓataake few. Se ko woni hakkunde mon ko meɗen anndi. Ɗum jooni yo ɗaɓɓoy goɗɗo goo seede. An on a gassa seedaade few. Ɗum ɗo holli wonde Lislaam on no watta dalila e piiji ɗi, fii no nunɗal ngal, no ngal tabitira. Intaha ko ɗo haala makko hatti, enen kadi ko ɗo woni hattude hannde, inchallah. Waɗo maande ɗo, ko dabitul adalati manati bi qabuli shahadati huna. Inchallah, ko ɗo fuɗɗoten, si Allah no hoddiri e darsu men aroowo on. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah faami en kadi no faami selluɗo. O arsi kan kadi golle julde, o jaɓana ko woni gollude ko, o yaafo ko woni fabbude ko. O okora en moƴƴereeji aduna e laahara, o danda e boneeji ɗin fof, o yaafana en mawɓe men ardiiɓe ɓen, o fewna zuriyaaji men ɗin, o waɗa en malaaɓe. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin. Kono mo ewi ko naati ko e himma lasgol ɓaawo e ɗum o salminaaki ɗum mo duwa waɗde. Hara ɗum haɗi ko waɗi ɗum ɗon, baraaji an heɓata mo. Mi ɓeɗo ko lanndi mo iwi ɗo yahi Makka, ɗaɓɓugol baraaji. Hajjugol. Ko honno mo watta ɗon, ko tawata okkoraa mo baraaji buy, tawa golle hajju ɗen tawa. Ɗen ɗon woni farilla. Si feƴƴii ɗon, kala moƴƴere kon tigi waɗi Makka, wano janngugol Alqur'aan, wano waɗugol sadaka, jantagol innde Allah, e du'agol, e hebbingol wanngagol taaro suudu Kaaba, ɗum ɗo fof ko e moƴƴereeji ɗin jeyaa. Si tawii no newaare no heɓoo fii taaragol suudu Kaaba wanngo, iwoowo ka woɗɗi ko yo hebbi wanngagol ngol, no ɓuri hebbingol juulugol. Ɓay juulugol ngol ka wonɗaa o a juulay. Kono rewirgol Allah taaragol, ɗum ɗon ko watte wo ko Makka. Alaa nokku ka rewirta Allah taaragol huunde heɓa baraaji, si wonaa Makka ton. Haray ko ɗum ɗon on tigi watta ton, wa billahi tawfiq.